الله أن سيرناد تين ده ما مدرم تاوي جانية دوم الإسلام هاريدوم ما نام مونت وين دوم يبقى ريدي وين دوم يبقى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر دوم الإسلام هو هيرجني كل دارو ترى وين هو إن حال ده دوم كون كينتي ألمان كينتي ألمان ما لا غن ولا ما نرى في دوم هاي جواني كذي إذا جاء إرمن إنام كون سي مجلس الأعلى وابد فعل ha yinde be wona godu yibo wona godu be sai kono non ko golle be ganda de jamma nyalam ko wodi wode wodi hale ko dum ni sabi bako meden kikiro titone de titone nani hen mana nam la ten holi peje de bade ten ha ngota go woda e hakkunde galleji sernabe be gota go woda hen do ko kee ko tintu jira hen holno batten ken hakkunde galleji dina di e se on sernabe be e pelle l'islam yan ko jahoje leydi de no kewri ni fo ha kany ha mi fo mon godu sandeji kebdi kala kono wada ko respecte jonno tado ko majlisul ala joden do holno batten ha ardibe pelle be ardibe gomoji yewgo lewru be e galleji cher ummake e nder do law hay goto holata ko en laamu ngu holata ko en hedota ko en goddo hotti ko dir men holata ko en hedota ko en nden non tawde ko enen desda dino dimi wiido ko non cher naabe be onon desda dino onon des jabal goto dum ko namdal kala jettu kongol e nder mudawala do dis tawi mi jettima don yo haalor he kum do dido mi yoni jalta to jalti yima je hono wadi te takbir ko do tan dan tebe nyaago jumna subhanahu wa ta'ala yalla hokku wattu nemo wuri yalla hokku no wakka sembe ko eden gollano l'islam ha ko buri ko gollen den ko eden nyaago jumna subhanahu wa ta'ala yo alla jabanen den dangal golleji fo golladi kala e ziyaro yalla bi ziyaro mo alla jabi kala gardo do yo alla min wala momta dum bakkar min da dum baraji to windi ko to momdu yo alla wat barke besguji di jahir sallallahu alaihi wasallam yo alla eltane besguji di yo alla wollen ha jikkuji moddi di lomto ha jikkuji moddi manak ko edi nyimbe yo alla wollen ha jikkuji boddi di kabe tanje polde jikkuji alla ina wayi dum yo alla waden dum assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh non gandon hitande fof asilaji di so ngari fawete koye juude jogiiɗo ifta mo desnduɗen ɗum to maktab rabida koli on imamul akbar ceerno saydou muntaga kanko noon subaka commission waɗane persida gardiɗo ɗum commission ne wawi wonde e nder rabida en mbawi hay wallitorade goɗɗo saabu enen fof koye rabida jeeyeɗen namde ɗe so ngari enen fof eɗen gandi ko jangeteno fof figu ɓuuri sadde figu ɓuuri wirnade sinno ko nahu joni so kalima werrama ɗo tan wiyama yen mbat ɗum irab bawɗo nahu fo ɗone ɗon ne wawi tottude irabo ha timma luga ko noon kono fiqhu alay saago neɗɗo rutto seeɗa e bas saabu waɗi koko jicci e ko jicca ha jiita ko jicci ko gaddana yimɓe ɓe tawa kadi koye mazhab malik ɗum noon lujina o ardino ɗum hikka ko kaw cheikh sise agni mo ganduɗon ɓi ceerno men saabu jinnaɓe men hewɓe jangi e ba makko en fekki sise to gawol kanko imam ceerno saydou ardinno lujina o ɗum noon ɓe mbaɗi basu e namde garnoɗe rawane ha woodi koɓe jiiti hen joni ko ɗum kuccu paɗen ɓe jangana en ɗum e ɗemgal arab namdal hen fof e jaabowol mum batten ɗum e pular ha mo nanani arab o wawa nande pular o enen fof kettoɗen won namde goɗɗe puɗɗi arde ɗo ɗenne kadi ma haale tan ha joomi men ganda namde mumen jettima kono jaabowuji ɗi yo allah wurnen kawren ɗo mo wuuri ko nden namde ɗe jaabete namdal hen fof noon garɗe ɗo ɗe ma haale ha jomum anda namde muɗum jettima joni noon eɗen paya e asilaji ɗi ene jeeya naibu secrétaire o yahya bolone woni secrétaire rabida naibu makko ko ceerno mouhamadou bamboyo totten mo micro o jangga namde ɗe e arab ha nanen caggal ɗum min laɓɓina ɗum e pular ha nanen nde puɗɗen yewtude hen
gabi ci wolof insha allah bi senti bi jar ngeen def bismillah al hajj muhammad ba بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن الصحابة الكرام البررة وجزي عنا شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني خير وكذا جميع خلفائه ومقدمه وبعد فهذه أجوبة للأسئلة المطروحة على الرابطة خلال المؤتمر السنوي لعام 2012 وقد قامت بالإجابة عنها اللجنة المكلفة من قبل المكتب التنفيذي للرابطة ويترأسها سماحة الشيخ سعيد منتقى تال رئيس لجنة الإفتاء في الرابطة ونذكر أن أكثر الأجوبة جاءت وفق المذهب المالكي. السؤال الأول: هل تصح إمامة المتيمم على المتوضئين؟ الجواب: هذه الإمامة مكروهة عند المغاسل. الفقه على المذاهب الأربعة جزء الأول صفحة 348 بانديرادي وابن أم نغان داكو بولار بوري ناند من كالا نون دو يار تاغال دوم او جوك او وي دي دور نام دي غارد دو راواني فاونوما اي جونغو مو غاندو دا كاجوم اربي افتاح ترابيده مو نو مبي نو ميناني تيرنو سعيد منتغا امام bi ci bi commission jeewi kono commission ko nyaawi ko enen fo yen gandu tungi koy mazhab malik no so ne doni jaabo hen kanyum ne kadi yaata koy mazhab malik so wana dum yaajar o wi namdal gadani wal on namdi ko mbele ene sella gondudo e gantu ne hadi han gantu ne hadi mo salli gaade o taani mbele ene sella o wana almani ta salligibe o julna dumen o tamido bele ene sello wana almani o julna salligibe be bi kambe ko be ji tabihi e leydi ngotiri e julbe wonbe der senegal juldele tati lewru wotur e leydi ngotiri andude sharia be ko kambe alla resndi dine be holno be mbadata habe chafra ndedo nyawande bonde ndedo nyawande hirsininde ndedo nyawande anunde ndedo nyawande hamnide fodde ko allah wadi islamo koy dow dalde mabbe fawi ndedo namde do addi namdal fifado okam ko namdal kono oyno jaabi mu sikki cerno mo to dalde wadi defter fifab le ko tawi darar keftam no debbo saldi nede wonde kala bakko dum koto wadé bakko dum fone wadé kougal ndé ngol kongol yaltani deftere yaltani ko forcemamu jiddo wada mo yida mo wada dum maw namdo dum so Allah jabi